assalamu alaikum warahmatullah bandiraɓe on calminama en garti hande wadde windande heser e fannu biter computer programming ha joni e heblo ordinateur e video men ɓennuɗo en kalin ko heewi e java ko langage de programmation mo kutorɗen pour ha mbawen heblude ordinateur dokken ɗum yamirore donc video hande o noon ko video dabɓo wonata donc ça sera simple ko juste pour famminde bandiraɓe so tawi a waɗi suivre oɗo formation donc à l'issue de la formation holko mbawata waɗoyde en fait donc so tawi a rewidima ngoɗo heblo ha gasoyi donc holko wawi yencinandema en fait donc ma en dokku yeru ko mbawata wadde e to banggue ɗum ɗo heblude ordinateur yeru mo dokketen noon ko ɗum ɗo ko juste c'est une application simple ko application ɗum ɗo hen tokos tan ko bon ko c'est en quelque sorte way kono quiz ni donc ko c'est des questions et des réponses bon guindirɗen application mbiyen ɗum ko siftinam donc ko eɗen mbawi ɗum cifti application cifti donc so tawi ɗum ɗo hen a waɗi application ha gasni donc a waɗi ɗum lancé a udditi application donc d' abord on namdotoma ko inde maɗa donc nanen inde meɗen mbiyen kaw computer eywa kaw computer après mbaɗen ok ewa joni o wima a jaɓɓama kawa computer ɗum noon c'est un message de bienvenue donc caggal nde nanuɗa inde ma ha paari o jaɓɓoma donc ok ɓennen ewa joni o waddinima ɗo hen ciftol ngol e o wima siftinam wonko ranwata dow jeeri ewa joni noon a jogui jabol tati ewa ko jabol goto tan noon mbawɗa wadde sélectionné ewa jabol gargol bon mbiyen kosam lella jabol ɗimmol ɓiɓɓe nangue jabol tarɓol comci remoɓe donc siftinam wonko ranata dow jeeri ewa jabol ngol ko comci remoɓe voilà ewa joni mi suɓima comci remoɓe ewa joni mi jokka ewa ciftol dewgol hen ngol wima ko siftinam kawam dabɓo wawi kawam joolo ngol kam yimɓe foof ne gandi ɗum ewa soit ko gal wawi basɗo walla ko ulludu wawi rawandu walla ko jambere wawi lekki ɗo ko jambere wawi lekki ewa jokken ewa o wima siftinam fiyaka moggini fiyitaka moggini ewa jabol garnol ko ɓoggol walla ko lekki walla ko bafal donc ko bafal jokken voilà eyyi joni caggal nde gasnuɗa o wima o hakkuma ko dañƴa ko e o wima kaw computer a dañi toɓɓe tati ewa donc firti ɗum ɗo namde cifti tati ɗi foof en jaabima ɗum donc voilà ko application baɗo ni hen à l'issue de la formation caggal mbaɗɗen suivre formation ha paari ko bon ma en mbaɗɗo application baɗo ni hen e joni noon pour mbawa wawde waɗoyde application baɗo ni hen donc il faut mbaɗa suivre formation o ne waɗi ko wiyete des prérequis donc ko hunde ko poɗɗa andude to poɗɗa rewde ne waɗi laabi ɗi poɗɗa rewde ha jettoɗa e oɗo hen e oɗo fannu en fait donc c'est à dire ko oɗo niveau eyyi donc ne waɗi to dewta ha mbawa yettade ɗo donc ɗum noon a waɗat suivre ɗum ɗo hen a rewinto formation donc kala vidéo mbaɗɗen donc en même temps aɗa pratique donc tawa jogui ordinateur ma e aɗa waɗa pratiquer c'est à dire ko kala ko mbatten e ɗum ɗo hen e windande foof taw an e hoore maɗa wawa wadde ɗum e ordinateur maɗa donc ha nde gasoyi foof donc so gasi ma waw wadde ko wayni hen inchallah ewa donc voilà ko application baɗo ni hen inchallah ganiɗen wadde bon so tawi won namde jogui ɗon mbawi wadde commentaire donc inchallah après ma en gartoy hen e ɗum noon calminama on juurama jokke rewidade vidéo ji kaw computer e ɗum ɗo chaîne meɗen YouTube on jarama.